Bismillah mon e ayawo fulful. NdendoryTV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotadu Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. Caggal salminde e juurade fulbe kala to mbaawi wonde mbiɗen hande yewtere meɗen jogonto en ɗum ko ceerno meɗen ISMAAIILA SAAR mo ɓokki sarankoɓe toɓɓere nde noon ko ni nde lelori toɓɓere nde ko goƴaji meɗen goƴaji noon ene rendini ko heewi goƴaji men e ɓesguji men goƴaji men e nder galleji men goƴaji men e diineji men goƴaji men e projet ji men woni eɓɓanɗe men ndeka noon se en mbi goƴaji ene rondi ko heewi eyyi hande min joguinimi on tan so tawi woodi nodduɗo mi ƴettana en téléphone haalda e ceerno men ceerno ISMAAIILA SAAR ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe moƴƴata tan min mbiya yo ceerno men ISMAAIILA SAAR jokkodir e bandiraɓe ɓe e ɓoggol bisimilla ma ceerno ISMAAIILA SAAR. Assalamu alaikum ceerno Aboubacry. Wa aleykum salam rahmatullah. mi salmini bandiraɓe ɓe eɓe keɗima kamɓe fof ɓe calmitima ceerno SAAR. ɓe woy koye funnanke hirnanke. Bisimilla ma seydi SAAR. ɓeɗe namnoɗo mbaɗɗone miijoje bone kiraɗe. Machallah ko mawɗum ene wonda. Yo caggal natirde ɗe Aha. jetten Allah kaaddi jettude. Alhamdulillahi. Nde o wurni en o tawni en hande. Alhamdulillah. En calmini bandiraɓe noon e dow inde yewtere men nde gowɗen nde ganduɗen hettade. Bismillah. Kala ñalde aset e lesɗali men JAKKAA. on calminama onoyoɓe worɓe sukaɓe mawɓe dendagal kaaddi calminaɗi oɗon yahagane Allah kisal duumingal e cellal duumingal. kono no ceerno Aboubacry fuɗɗorini neɗɗo walla yimɓe ceerata e goƴaji nde wonno goƴa jeeya ko e gurdam. eywa goƴa men hande woni yewtere men hande. goƴa men hande woni yewtere men hande. hande gadana o ko hande jaaɗo e ko fayi arde. hande battidiɗo o ko ɗo goɗɗo kaldeten joni ɗo. sa gande goƴa hetti neɗɗo ñamɗe makko e ɗoygol makko fof feccoto. nde wonno goƴa ina fayna neɗɗo ɗo faani ɗum ɗo. nde wonno goƴa ko huude sabbade ɗaminade arore nde ɓennani andaka no addata saka no ɓennirta. caggal ɗum mbeɗe ñaago bandiraɓe yaboya
mbiɗe siftinaɓe tan ko ɓooyaani nde ceerno Aboubacry Kanté arti jilɗo mum to baŋnge men baŋnge Sénégal won njooɓaari o addanno en ko faadi e baŋnge faggudu tawi ina miijeyno en ɗum kono fédération jaalal pelle koye ɗum noon on waɗa jinnoomi wallondirde hannde e banndiraaɓe ɓee eywa siftinde ɗo ko adi fof waɗanooma lappol denndaangal ko ɓuri yaaji e diwanuuji leydi hee tuggude baŋnge funnaange nde wo leydi ndi haa yettoyii baŋnge hirnaange nde wo leydi ndi lappol humpito waɗanooma heen humpidde banndiraaɓe ɓee eywa ñaagude ballal waddanooma heen yahanooma e on fannu haa dañaa heen kono temedde jeeɗiɗi euro walla mbiyan ɗum 700 euro e on waktu jokkondiranooma e banndiraaɓe hollinnooɓe en softeede darinooɓe e ɗum so tawii yettiima e on waktu kañumen nde ma mbat heen ko mbaawi koo nde jokkondiral ngal waɗi kayitaaji keɓaama leydi heɓaama timminaama e ko dañanoo ko nde waɗaa e kayitaaji haa laaɓi fuɗɗoraa golle jooni noon ina wayno ɗum laataaki woni ko ɓuri tiidde e jonde men hannde ko mbele eɗen ngooda caggal ɗum ngoodnen mo woodaani waawaa wondude mo hoɗaani honnataa ko waadi wonande kala joom haqqille miijotooɗo waasde juurnaade e ɓoggol hee eɗen ñaagii banndiraaɓe ɓee ballal e haqqide doole maɓɓe e wakkilaare maɓɓe e hoddirooji maɓɓe tolni eɗen ñaagiiɓe tuggude 15 gooto haa yettii 15 aji ɗiɗi haa yettii 15 aji joyi refta hen ko mbuuɗo haa yettii buuɗi ɗiɗi tawi ko haalaa ɗo ko kala banndiraaɗo moɗum jarani ine ñaagaa walla ene on fannu fodde lebbi noogaas e nayi tuggude buuɗi ɗiɗɗi noon ko pulaar wii ko nayi keewi ko fof ngañaani hoɗe kala ko banndiraaɗo hattani e miijo mum e ɓernde mum eɗen ñaagii ɗum ballal e fannu kala no waawri tuggude mbuuɗo haa yettii buuɗi ɗi ɗum ɗo noodi ko wakkiliiɓe waɗde heen lebbi noogaas e nayi ɗee so tawii ɗum dañaama Allah e wonde moƴƴo ine waawi fuɗɗoode waɗee so tawii Allah welaama kadi gayna ɗum e dow ɗum eɗen teddinira eeraango ngoo denndaagal ɗo dañƴo men woni ɗo heɗii en tuggude Europe haa yettii Asie tuggude wertaango Afrique rewo e worgo hirnaange e funnaange en njawaani en ooyaani kala no rewi men bisimilla mum noonani ko hoore mum aduna ko hannde hade janngo machallah eywa ɗum ɗo noon ko ɗum ɗo woni ko naatiɗen yewtere nde ko ko heddi en ko noon kala banndiraaɗo naatɗo naanni ko faate e yewtere hee ma en dokkondire mum haqqille nde wonnoo neɗɗo anndi tan ko fewji kadi feere so yaltii hankadi a natti ɗum jeyde aɗa fewje feere ɓurɗoma daɗɗoma feere jaaboma heen faamnumaa ko jahataa ko ɗum ne kadi eɗen cohli ɓeen joom haqqillaaji en joom miijooji en bisimilla mon mbeɗe sabbi on seydi Sar Allah jaaraama a jaaraama renndo fulɓe ngoo fof ene heɗima mbiɗen yewtere men ko ngoƴaaji ngoƴa hannde ɗum yewtere nde ko ceerno men ceerno ISMAAIILA SAAR o addi ngoƴa mi sikku banndiraaɓe fulɓe heɗiiɓe ɓee fof paami ko yiɗi haalde
ɗo hande ko ballal woni ɗo e oɗo ngoƴa so tawi koto ngalu so tawi koto peeje so tawi koto doole nde wonno ɗum ɗo rendata humta haaju galo so wiyama mbaɗen jawdi on ene wawi wallirde joom feere onne ene jogui hen gueɗal joom doole onne ene jogui hen gueɗal ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe numéro téléphone meɗen ko 0954 80 84 58 pamon noon ceerno SAAR koye ɓoggol heew woni kala joguiɗo namdal ko fewte e ngoƴa nde wonno yewtere nde rendini hankkadi ko foof ene wawi werlade namdal mum walla so tawi kadi ko joguiɗo haala ko fewte e ngoƴa ene wiya bisimilla mum e less caali meɗen JAKKAA ko faadude tan e so tawi neɗɗo ronki yoltude hojji mum ala joltanowo ɗum yonti hankkadi ɗo hujjaji ɗi jaltata boowal sabu mi annda so tawi on keeɓi yebde ko ɓooyaani seeɗa men mawɗe Sénégal ɗe kono miijo jogiɗen ngo hannde nana jooɗa jonde mum en jii Yusuf Ndour e seernaaɓe woɓɓe ngari wadde hono on galle galle o noon ɓe mbi ko tourisme religieux eyi religion noon mbeɗa sikki kadi en daɗaka hen eyi sabu eɗen jogii annduɓe eɗen jogii waawɓe famnude en bisimilla ceernaji bisimilla eyo ɓottirima eyo continue ma wattu eywa jinno wiide tan ko fulaaɓe wiya neɗɗo yo waano yimɓe mbaɗi fulaar goɗɗo jaabti on fulaar wi hono neɗɗo waata yimɓe mbayi fulaar gadano o wi woni waado yimɓe mbayi kala ko miijiɗa kaalɗa fewjiɗa yo tawne hawrani yimɓe eyyi so tawi ko miijotoɗa ko fewjata ko hawranani yimɓe anndu an a wayani no yimɓe mbayi eyyi ko ɗum woni neɗɗo yo waano yimɓe mbayi enen ne jetten Allah ken yimɓe ɗum noon mbayen no yimɓe mbayi en mbiyaka yen golla ɗum en mbiyaka yen ngayno ɗum mbiyeɗen ko yen dokku en hakkillaji men eyyi so tawi noon haaɗo tulliɗen ɗo so tawi feere are men en mbawa haalde e feere he en mbiyani ko kalɗen ko ko noon tan foti wonde en mbiyani ko kalɗen ko ko ɗum tan foti haaldede ala enenne jattoɗen ko haala ko kaalinen enenne miijo men ɗo tonni hen ko noon de foti wonde eyyi ko ɗum foti wonde bisimillahi sabu kala ko ponɗen haalde en kaali hen eyyi toggude ɗe gueɗe ɗe puɗɗi ɗe eywa en janodiri hen en ɓeeli hen en toñodiri hen en dañi hen bandiragal ɓaɗigal to banggue majjum tawi ha joɓen jiidirani taw ɗum ɗo noon fof remama ha yettama ɗo eyyi eɗen cikkuno so goɗɗum jokkima hen kala ko jokki hen ma en jogan ɗum cuusal jogan ɗum peeje eyyi enen ko peeje ɗe cohluɗen eyyi feere bonata eyyi feere way kono juɗu ni ina waklite eyyi ko ni mbiɗa kono sen mbaɗirino ni ma taw ɓurata yaadude eyyi ɗum noon koye ndin mbaadi tan jiɗɗen yewtude hannde bisimilla eyyi ha keɗoɗen yimɓe ɓe koɗo tonni e ko haala ko. Assalamu aleykum. Kire jam. Jam hiiri. Jam tan tabarakallah. Mbaɗɗon. Machallah alhamdulillah. Mawɗum alhamdulillah. Bisimilla ma pullo. Mbani pullam. Pullam bisimilla. Mbani pullam. Oto pullo noddi. Pullo noddugol waaw. Bisimilla ma pullo. Mbani. Pullo est-ce que aɗa suusi débat an? Min mo suusi débat. Neɗɗo wiyata ko jitta e pullo wi ɗum est ce que aɗa suusi. Ala ko meeɗani yarude caggal. Bisi ɗum de meydi moƴƴude nde ko noon ko ala hankkadi mi annda aɗa suusi wadde ɓennu pullo yarata caggal haydere fiye yarata caggal. bisimilla ma pullam. Mbani.
wana heɗima toɓɓere nde mi heɗima toɓɓere nde eyi bisimilla no famɗa hen holko paami hen yewtere toɓɓere nde de wone wonde fayida ko faade e ngoƴa ete ceerno ismaila soro ko haali ɗo ko ko ngoƴa fulɓe wona ngoƴa makko kanko ko ngoƴa fulɓe ko tagi wiide o ngoƴa fulɓe par ce que o haali ko inde jaalal pelle taade o haali ko inde jaalal pelle noon ko ngoƴa fulɓe min ko namdal tan won namde seeɗa tan jogiimi heen ɗum ko ceerno ismaila o omo heɗima koye ɓoggol woni e jinmi namdade tan so ɓe mbaɗino mboɗa anndi kam ene wawa taw ɓe mbaɗino des démarches uji par ce que tawi o mbi jaalal pelle mi sikku tan haɓe jogii ɗo henno comme no bureau maɓɓe ni walla haɓe jogii ɗo comme no branchement branche ɗo henno e leydi he quoi eyi mboɗo yiɗi namdade so ɓe jogii oɗon branche ɗo henna est ce que won démarche uji ɗi ɓe puɗɗi waɗde pour ñaagade des subventions mboɗo anndi mi kadi hamo fertani o ton baŋnge ko yiɗde tan min nene addude heen haqqi gandal may haqqi miijam quoi eyi pullo par ce que won organisme uji eyi waɗa gayna haade Ismail Sara ɗumen tan débat mo mbinomi uddito hakkude men eyi bisimilla probléme ko tawi won organisme uji gonɗi ɗo henne ene jogii balle ɓe mballata min nene ko ngal ɗon namdal tan jinnomi weddade heen jinnomi namdade somi haalnama heen so tawi aɓe jogii ɗum ɗon e hawnaki min taw won organisme uji ngannduɗi mboɗo wawi jokkodirde makko ordre ligne walla mi jokkondira e maɗa ordre ligne à ce moment wala mbaɗa transmettre les organismes adresse uji organisme uji jogiimi ɗi ɓe ƴeewa windude ɗumen ɓe ñaago neɗɗo kam ñaagot tan quoi bisimilla min nene ko ɗon woni ko nganndumi hen ɗum woni ko mbawmi addude hen ballolam quoi bisimilla a rowi eyi woto ɓoccir noon woto woppu noon woppata hay sono tiyami woppata pullam pullo eyi an nde mbiɗa ko nde mbimami no mbiɗa ko pullo dogata pullo dogata pullo yarta caggal pullo koye fulɓe kaldata hande koye fulɓe kaldete jim kadi wona e ma tan kaldam jimmi kaldo koye rendo ngo mboɗi heeɗima pullam pullo pullen sattade pullo mi darima yeeso maɗa so haalen mi jaabet eyyi heɗonomi seeɗa pullo eyi mboɗi heeɗima hande koye fulɓe kaldeten en kaldani e tubaku en kaldani e englenajo en kaldani hay leñol gongol pullo so tawi goƴaji meɗen enen fulɓe en donki joganade ɗum peeje en jonki joganade ɗum ngalu en donki joganade ɗum doole pullo hasinno en jelima en kokkama nafata en eɗeno min fawa e bon e continue mbaɗen débat kay bisimilla ko kala o gono ɓerɗe kokkitade ko ɗum noon ɓerɗe ɗe ala sago hande ala sago ɓerɗe ɗe ɗe ƴeewa wasde horkite holko woni ɗum pullo so tawi kala ɗo dariɗa hande e nokkuji he nanatade ko fulɓe daro mbiya en daɗama joni noon so tawi ko fulɓe daroto mbiya en daɗama hol baɗowo feere ha fulɓe kefto so pullo darima wi fulɓe daɗama kanko pullo dariɗo mbiɗo fulɓe daɗamo ko kanko heedi caggal ko noon mbiyata ko noon mbiyatmi ko noon goɗɗo wiyata eyi wadde eɗen keeɗi caggal ɗum noon gartine fulɓe ɓe keeɗi caggal joni noon ƴeewen hasinno kam en kettani yeeso kam ƴeewen kam dillude beele kam eɗen taaɓo aɗa anndi kam pullo ceerno ismaila won ko wi mbayenno yimɓe mbayi eyyi wande nanni wadde mbayen noon fulɓe kadi mbiso ko anni welde so fasi urat
gila fulbe jibina non tawi ha hande uurani e non bimi gila fulbe ciaggini ha hande fasani sahu uura pullo dum no hulbini de so no jimmi ko famno so tawi min hande so tawi yimbe be naati machallah so tawi yimbe naatani min kam mami kala ko wonno e beccam mami haal parce que dum parce que ko dum émission nafata enen so tawi so dum do ko critique positif hasinno non neddo o wiyata ko dum do min ndero feere mi jabani dum yo addu feere makko yo yaltini yo wi kanko jabani dum hokka argument ko go jabani so tawi ha hande eden kula wiide so tawi mi haali dum do ma Ismaila SAAR jaggir dum tel paamen ha hande jahani parce que dum woni genre de débat neddo hasinno mi haali ko feewani walla mi haali miijam so miijo go fiwnitaaki ma wi abu miijo ma go min mi ala hen gadda miijo ma bon gonden tan non ko e yaade ko min nane ko bismillah a jarama alani wi no wi o wi boyel li he ko min ko namdal tan namde de jogi be de woni ngal beddi be ngal quoi e no mi sayen boyel li hen min ko min won ko jinnom yaltinde min nane mbawam yaltinde dum koye onon arobe be bismillah a jarama a jarama fullam yalla yo mojjere on jarama aywa bandiraɓe sehilaɓe oɗo noddi en haalni en to poɗɗen rewde taw koye woɓɓe bismillah jam heri on kire jam allo ko heedi ma kay Allah moƴƴo machallah oɗo de ko colloldi wiyete colloldi noon kam so tawi kosam walla tawi tan ndiyam pasnoɗam tan waɗama hen holno wayata yadade haɗata ɗum fiɗɗitade nde wonde hewani laaɗo no fewi bisimilla ma collol dam sa reggini tan gueɗe ɓuttinto machallah bisimilla Allah ko moƴƴo makko ne woɗɗi alhamdulillahi seydi collolde tijjani en ke o haali ko erama ngo heeringo warati keeriɗo mbiɗi sikki noon ƴeloɓe fowru watarade waroɓe ɗum yalti hen so ni seerani ne wawi wonde woɗa ko daña fullo daɗaka gandal daɗaka hakkille daɗaka sontade daɗaka mawnude wonki wiide min ko mami wona yeeso tan nde jam dañe ko dañe gandal fof omo yona hay jogo seeɗa gandal seeɗa noon andum ɓe mbi ko posone andude anda ha wiya anda yo andini de ko gandal ɗum ko gandal kono heewiɗo laafaji pewna ha feewi wutteji ɗi pasa ha joni taw hay hunde ɓe tani sabi ko moni ko fof koye ɓuuɗi tan waddata keɗe bandiraɓe kaɗo haala bisimilla fulɓe jiɗi tan koko hesɗi kala ko hiɗɗi wona ko mumen to rewɓe darata ko fof golle mumen pewata kaɗo haala fof so rewɓe namnen tan no gasi haqiqa o jambara pullo wodade jambara debbo pullo e wuudi kono gorko pullo wawa wonde jambara ngam mawnikinare ngam yidde ardade ngam yidde wonde liƴƴi yanki ko min fuɗɗi tawa ala ɗo woni kañum e hoore mum ɓiɓɓe ɗe ngoni wodade ko wiyata fimne ko ɗum ala e ɓuɗako hannde ko droyate woodi
yewtan ala hen fof mo wuttule muɗum sala to segede mum heewi ɗo moƴƴuɓe puɗɗi moƴƴere yimɓe donki rippire e laawol fulɓe kayde wiya diɗɗal jaalal pelle so tawi ko gongo sosa min ko natmi leydi ndi ko duuɓi nogas e tati hannde walla nayyi ɗo tawmi ngal kono sona ko nawi ngal caggal ala ko ɓinnini ngal yeeso taw alɗuɓe men ɓeeɗo poti e nder leydi windere heeni dariɓe haa ɗemngal ngal waawi jomtaade heɗo jomiiɗo holko haddi ɓe rendude e ɗum ɓe puuta haa ɗum ɗon waawa wonde ala ko haddi kono hakkille gaynata min jiɗi ko ayaw habrirde min jiɗi ko sattirde kabaruuji mare kam ndema waawode kam haa yimɓe jetto e nokku e dañal walla gandal haa fodde wonde kene mbaawa yiyeede ayaw habrirde taw ngannduɗaa so jaami jiiɗene yooɗi ala ko cakkili haali tan min jooɗo e dow mum haala ala en mbaɗi hen fawi a jarama ceernajo on moƴƴuɓe Allah jarama a jarama on moƴƴuɓe ballal ma waɗi fayida nde wonno kono mbiɗen ni hande ala saabu yimɓe gummo e tan kala ko kaari haali foɓɓane kala ko kaari haali ko gonga ala en jonti hankkadi no sen jii ellaji men mbaɗen ɗum e boowal so tawi en mbaɗi ɗum e boowal wasata fof famɓe ko yehete ko e on saaha aduna e jurde koyngal wasata fof no golle moƴƴiri a jarama seydi lacciri gorko moƴƴo tampini en e tampini en noon ɓuri gelɗi mo jibini ɗum ɗo ware leydi he o ko miskino to cuuɗi amen to tawtortaake basu moƴƴinta haala haaldata koye entaɓe walla haalda e hangaɗo min ko ɗo mbiɗa aɗa wawi haalde e France kono sinno koɗo cuuɗi men haalata ka gaynani cuuɗi mon to a gaynata ɗum ɗo e bay neɗɗo ma anda ko koɗaɗa nde wawa abbade fawdirde peɗeli e rewɓe e kolli eɗen mbawi ɗum kono ko yiddi goga e golle ngala joni mbir lacciri mbakke la ilaha illallah joni ko ko ceerno Ismail Sarr addi ko tan oɗo kaɗo goƴe hade men sertude en ñiŋi kadi ko ñiŋɗen koko gonga ene woodi ene men an joni eko e ndeɗo ɗum ɗo hol feere joguiɗa hen tan hol feere joguiɗa hen ɓaari ko mbaɗeten ɗo ko aduna foof darata walla goɗɗum hol feere joguiɗa hen annene hol erago ngo beddotoɗa hen mi haaltani en moƴƴo men goto ari ñanden e saktirde kabaruji walla ayaw habride ma ɗo ñande mbiyeteɗo Haruna Dia gonno Burkina woodi eɗen gandi ujunere gorko ne caggal makko ko ɗanndi ko fof ko kanko dañi fiɗi kanko wiyete ingénieur machallah ɗiɓɓe fof kaari koye windude lettere ala hen pewno metelal kono ittade pittali ɗi kapti ɓe ndeddike ɓe darni o yeeso yoɓe noddumo e hakkille mo jogii o ko wiyete ndema e gaynaka e awo selline sembine e on sahaa waaɓe no makko ni walla waaɓe no arɗo alii en ni mi haali ɗum on ñande ɗo so ɓen kollama ɗiɗo kabaruji ɓe mbawi wonde tan wonana eskal mumen mate ko wiyete tergal pular ngal mate ngal wawa rendude moƴƴude maggal ndenda ngara e arɗo aliou walla ngara e makko kanko Haruna Dia mbaɗi ko ɓe jiiɗen ko ɓe kaalaten wallahi mbiyen ɓeɗen jiiɗi ɗum ɗo mbaɗi kamɓe kam payna maɓɓe ne jetti Allah alhamdulillah mawɗum de mbaɗi min ko mami nodda Ismaila Sarr limi irto walla mi nodda Boucar de mi irto mi suusa ɗum haalande gonga ɓeɗo kam ala mokkude Allah kay wulani handade wallahi ko kandiɗa suudu ma fof so woniri heɓde wonki yo heɓtatti par ce que nde waddama nde ala mo tintini jeɗen ken wawaɓe ken ardade ɗo woni probléme men jeeheto ardali walla kanko oɗo Haruna Dia ngara e makko mbiya oɗon jiiɗi ɗum ɗo ayaw haɓde fewne walla oɗon jogui galle oɗon jiiɗima hen hol gollal mabɓe hen o ma heede wadde plan
gandal ngal mankide gandal ngal nde ngakki e hakkillaji ɗi ha yetti lamgal ha tafi lamɗam miteno machallah keɓɗo e maɓɓe 50 millimètre tof wiyata ko dari watti yiɗe weeyo taw hay so ene mum wawa hottade machallah en ganda sa anduna anda ma anda gandiɗeɗa miijo ismaila re timmi rumpi ko mo ɗofti ɗum ɓooyi darade on haala walla kono makko darima haala kamɓe haaloɓe yoɓe jiidiɓe kaala gonga min kam mi tawetaki bisimilla eyi a tawama kay ɓaara hande yiyata a wirlima erago ma mi foɓɓata mi ɗoftata a ɗofti kay mamadou dia mi nani mawɓe mbi nde yimɓe darata jeytade koye mumen yo ndema yo mawnine yo gaynaka mawnine nden ɓurno webde ɓe mbi oɗo so woppidama ɓe ɗo findinan ɗumen moftimo ɓe gaddi ñamoɓe walla ñamɗo fof ɓeɗa fawi keejeji leydi ɗum woni ko wone leydi he ko Haruna Dia hande kañum woni projet mum ko ɗum ɗon hande Haruna Dia kañum woni projet mum tan ko ndema won ko fuɗɗi wadde kam no waɗi fayide kadi no mbiɗani kadi ko noon so tawi neɗɗo wona kanko tan woni gallo kanko noon ɓaaro waɗi feeñi ala sago haale kono wona kanko tan woni gallo wallahi ko kanko felli eyi mo felli machallah o waddi ɗum koye gandal makko e ko gandal aha e wi dañoɓe jawdi ha maydi hen taw ganda ala ko firti wallahi machallah eɗen gandi wonɓe soddema ne gotno ne nguuri nde nguuri de o haaletaki kono ma yiide million uji nanayi posuji mumen ay woni ko 7 métre nayi wallahi nden garene ardiɓe en alɗude ɓe e hakkillaji mbiyen eɗen jiɗi tan mbaten heɓɓe ɗo heɗen mbaɗa ɓuura wawde téléphone nde ɓuura welde radio walla min mbeɗa wawi wadde radio hono na bukarte ni ɗum wona pular abou so waɗi nderen caggal muɗum ha jooɗo ɗo e duuɓi temedere paɗi ɗi wallahi e noon de kono a waɗi mi waɗi holla yara so goɗɗo waɗi min telli tan bisimilla ɗingo baba ni tan nan gawa kellew min calmini min jurimama a jarama seydi lacciri merci beaucoup a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere bandiraɓe sehlaɓe nodduno ɗo enno ko mbiri lacciri kankone won ko haali wiye ceerno Ismaila Sarr bisimilla yewtere nde ko yewtere ma e kono won nodduɗo goɗɗo noon bisimilla jam heeri waaleykum salamtullah jam tan tabarikallah ko mawɗum alhamdulillah bisimilla ma hoto pullo noddi ceernaji no mbaɗɗa guet bisimilla ma bisimilla bisimilla ko aɗa faama andi wonno a yawa habrirde nde caali jakka yahata tan kene ɓosa andi hunde kadi ala sago mawna ko kala kayno fuɗɗo so tawi mawnata tan woppude ɗum ɓuuri joni noon woni jiiɗen ene woni koye mawnude puɗɗoriɗen ko jalnika ɗen kaalaga eɗen jalaga hande ha en batti haaldude e yimɓe mawɓe ha en batti haajuji fulɓe gadde e less caali jakka hollite fulɓe so tawi ene jogui hen peeje ndeko noon woni koye mawnude e hande ko haaju fulɓe fof adda ɗo e less caali jakka ko ɗum goƴa ko goƴa fulɓe ɗo gandanɗa hoorema ene puɗɗi galle mumen ɗo Dakar ɗo ko galle fulɓe noon kono hunde fof ene jogui ardiɓe hunde wawata ɗuminde tawa ala ardiɓe ardi noon on ɗon galle ko fedde wiyetende jaalal pelle ko ɓen ɗon gaddi ɗo hande goƴi munen feere kala joguiɗo feere mum nde wallata ha galle o ɓosa ɗo woni ɗo so tawi koye ngalu so tawi koye peeje so tawi ko e doole
ɗum tan woni hande yo e lowdi yewtere meɗen wallahi get inchallah a jarama seni get merci a jarama Allah jarama ewa ceerno Ismaïla naam hade ɓoggol ngol nodditede bon haalɓe ɗo ɓe wonko kaali hen won kadi ko nanɗa hen mi nani fof so tawi won kadi ko jiɗɗa fawtude hen seeɗa bisimilla hade goɗɗo nadde eyyi eɗen jaara e nodduɓe tato nodduɗo gadano wonko haali eyi o haali omo namni so tawi won cellule walla section woodi ɗo omo namni tawi won démarche uji puɗɗi waɗede kanko ne wasata haqqille o jogii hen so tawi ɗum waɗaka walla e wonno waɗira o holla hen gandal makko eyyi mbeɗa sikki hannde waɗata laabi tati ko eɗen jabtogal namdal hannde waɗata laabi tati ko eɗen jabtogal namdal ene woodi kono noon ine waawi kadi wonande e ɓural neɗɗo mo nanano jabtol ngol gadanol ngol e ɗiɗigol ngol hawra e hannde kadi jabtowol ngol ine jabte wallahi eywa section ine woodi ɗo ardi ɗum ko biyeteɗo almami bokum jaago cilon ɗum ine woodi e hafere namnade balle ɗe ɗum ina annda laabi mum sabu mi ligge men majjum duuɓi nayi to préfecture mes ɗum noon ina annda dammude mum hade min yettoyade toon noon ina jogii ko wiyete apport personnel apport personnel o so tawi dossier ala apport personnel ina waawi dossier o ɓennata eyi nde wonno so tawi weeli ñaadirade ko mbeɗe fuɗɗi ɗum mbeɗe heddora ɗum eyi kono mi ala hay hunde mbeɗe yiɗi wallede e ndiɗo leydi heewani ɓennude eyi ɗum ko hen jaaɓol jaaɓol keɗɗimol ngol enen haaju ande ko haaju men mbiɗen ko oɗo haaju holno fewnorto mbiɗen ko tuggude e 15 ha yettoyi buuɗɗi ɗi kala ko neɗɗo hattanen bisimilla ɗum eyi bisimilla ƴettuno dow bisimilla to sertani makko jam hiiri on kire jam ko mawɗum alhamdulillah bisimilla ma hoto pullo noddi bisimilla hoto pullo noddi Noisila Seck bisimilla ma pullon bisimilla ma inni no jaafoɗa Mamoudou Diak Jowol galle Samba Coyel Ba mi salmini bacce tawar bisimilla moɗon machallah yallah ɓeydu eyi alhamdulillah amin ya Allah yo Allah waddanen kala ko kemmi hen ya heɓ ɗum keɓa julɗo fof keɓa ndende keɓa ɗum amin ya Allah amin amin ndeysan machallah noon de ko noon machallah alhamdulillah mboɗo heeɗi ma mboɗo heeɗi
eyi mi woda toujours heddude ma taw ko noon tan neɗɗo eyi ko noon tan aha ewo heɓi wonno ko noon no mbiruɗani eɗen foti haalde ko probléme uji men ɗi pour falde allaji men min noon ɓe jogii heen ɗum no ande eɗen mbiya haalapulaar mbiya mi somi diiji mi yahata cakkal so haalapulaar no mbiya so diiji kala min jatirta cakkal eyi jatirta caggal aha eyi min noon ɓe foti wiide neɗɗo so tawi a diiji hunde poɗa wadde yahata caggal ɗo ko dirta kone moƴƴi aha a yahata caggal noon ɓe jogii janginoɓe goto o wi so tawi a diiji a rewi yahata caggal yimɓe ɓe jaha ɓe goppuma ɗon ɗum woni gonga ewo komin ko noon ko yimɓe ɓe no poti tan hankkadi watten ɗum ɗo sabu leñolngol ngol foti yaade hankkadi ko mbimami ko on hannde wona bawɗo haalde en no feewi hande ko émotion no tubakoɓe mbiyata ni émotion e ɓurti sabu min ka memɗomi hannde ɗum tan woni ko mbiyatnomi leñolngol ne foti ƴeewde min noon kam mataw mi jeeyaka e ɓende ala ɗum ɗo ɗum min so Allah haaji ni yimɓe ko arde mi jotto e ma woode ɗum ɗo sabu mi wona neɗɗo bawɗo haalde en feewi bisimilla banggue mi yolli ene moƴƴi d' accord joni aɗa nden mbatten ay oɗo numéro mo nodduɗa ko numéro gallam inchallah so caggal émission o so Allah jaaɓi aɗa wawi noddude min jokkodiren wasata taw miijoji men ɗi nandi wallahi machallah kamɓe fof ɓe keeɗima amin ya allah amin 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 a jarama machallah mi salmini Samba Thioyel e galle mum fof machallah a jarama ceerno après eɗen mbawi jokkodirde tan caggal émission so Allah jaaɓi inchallah san jarama bandiraɓe sehilaɓe o noddi o haali yidde makko ndeysan kono jamreɓe kam sene limte walla susɓe dedi sene limte minen kam ko caggal min kendete heddi noon ko eɗen ndende fulɓe foof peeje eɗen ndende fulɓe foof miijo ɗum noon ceerno Ismaila Sarr aɗa wawi jokkidde haala ma yimɓe continue eyyi bisimilla jarannomi koye e wiide ɓawri laagal ngal weddama miijo ngo lelnama en gañani nodduɗo wiye en ko mbiɗon ko famɗi walla ko mbiɗon ko heewi eywa walla foti moƴƴi ɗum noon de min ko mbiɗon ko tuggude fitina hayti buɗɗi ɗi min ne mbeɗa wawi hen mbuuɗu walla mbeɗa wawi hen buɗɗi ɗi walla mbeɗa wawi hen fifnaji joyyi walla ko mbiɗon ko de ne moƴƴi ha maayi kono min kam hannde ono heɓaki eyyi ko haala way noon ko haala way noon eyyi so tawi namnama neɗɗo foti jaabade ko e dow fannu no namnora ni eyyi ɗum ɗo ko ɗum ganuma andi neɗɗo biɗo ko goƴa ɓuri yidde ko so tawi yimɓe ne jaabo ɗum kono walla ɗum e goƴa hen so tawi se tawi yimɓe anda kam han kadi dañi hen feere no ɗaɗori walla no foftori walla no watti ñamude eyyi ko ɗum woni ko jiɗɗen hannde jittude ko eywa kanko nodduɗo ɗiɗaɓo o hono ceerno colloldi eyyi o haali haala makko ine abbi e ko jiɗɗen wiide ko eyyi kanko ne feere makko ko ɓawri fulɓe ne jogii dañɓe dañɓe ɓe yoɓe kollita miijo o haa ƴeewen holi feere maɓɓe heen eyyi ɗum ne kadi ko jaabowol ko feere ɗum ne ko feere ine waawi so yama holi ɓen dañɓe o rokka en hakke dañɓe joyi walla jeegomo kanko ne o udditi ɗamal eywa mo mbattiɗa yewtide o ne so Allah mi nantindaaki so tawi wonko namni walla wonko fewji eyyi mi nantindaaki noon ine waawi so tawi wonko fewji walla wonko namni ala oɗo mo mbattindimi haaldude o
ko kanko o wi ko boyani ko ummi Fuuta ko yi ndeɗo yewtere ko ɓami yidande ko omo welti hen no feewi bo wawani hay haalde Allah e weltare nde wonno ko hono ɓeeɗo tan ƴeweteno eyyi bo kanko on ɗon banggue tan o yaari weltare makko no mawni hen eyyi mbiyete kanko en beltanimamo ceerno no feewi bisimilla machallah eyyi ha ɗo jaaraten ɗo seeɗa ala ko barke woni hay so noddanoko hannde ne wawi noddede janggo nodde ɓawa janggo eyyi ina wawi kadi so tawi ha yewtere nde gasi ala nobbi ne wawi kadi ko ganduɗen haqqi men noddude eyyi walla noddude wooda ko haali nde teddiri ɗumen eyyi ɗum ne ko eɗen cabbi tan ha nde yewtere nde gasi fof bisimilla